salmini bandiraɓe fof gila ɓe Allah hoddiri tawtoraɓe goɗo men heblo balɗe nayyi ha ɓe keɓani tawtorede ɓe fof gila e goomu jangde ha e dilloɓe e janggingol fof jangginoɓe e janggoɓe fof en calminiɓe puɗɗoro salmina Anndu salminde ceerno men ceerno Jalal Diine Ba kadi e ɓeydade kadi weltade nde wan noon gila golle ɗe fuɗɗa ceerno halfini en mo halfinimo golle ɗe ñande fof ko ɓeydare gonɗen e yiide hen ñande fof ko ɓeydare gila e pindingol makko ha e ƴoccingol makko ha e janggingol makko kono kadi ngoɗo heblo kadi e ngo waɗi keeridi saabu ko heewi e ɗeɗo balɗe nayyi en paami ɗum e nder deftere nde kono kadi en paami hen karallagal wawde jangginde e deftere jogii no jangguinirte weeɓa famde kadi so famama kadi hebdo kadi naftore te noon ko ɗum woni haaju abo hewde famɗude kala windande waɗande duuɗe he ɗaɓɓa ko yo faami kadi hutore waɗi e ngolɗo lawol kadi no waɗirani en heblo ngo ni holliri wonde kadi ko ni deftere jangguinirte eɗen jarnamo hen eɗen beltanamo hen eɗen mbiya yo Allah junno gurdam ɗam ha juuta ɓeyda cellal kadi ɓeydanamo yaajende noon wona temps o woɗo mbiyeten goto banggue dañal fodde ko muula ko ɓeyde ko winda ko jogori muulede ko ɓeyde kadi omo e lawol waɗande en deftere jangguinirde fuɗɗorde fayida nde woɗɗoyi eɗen gandi kadi so nden gasi ɗimmere walla tarɓere fof ɗum ɗon fof eɗen ñaagui Allah nde Allah newnata wallidiɓe ha ɗum wawa yettade wasde junna tan ceerno min jarnuma min belti kadi emin ñaagoma yaafuya gandi aɗa jindi no feewi gueɗe kewɗe ɗe ponnoɗa wadde e nder ɗeɗo balɗe dartini walla usti gam wawde heññude hen ɗum ɗo ko yidde yimɓeɓe jaara yeeso paama diine mumen leñol ngol wawa heɓɓitade ko heewi guidgol ma e ɗum kono mbiɗen gandi temps o weeɓani beltanima ñaagui Allah yo Allah yo moƴƴere أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم تقال يتودي ceerno mawɗo ko ardi fo jaafolon min mbitemi ko Adama Mamadou Samba Tafsir ñettami ko Ba jiyami ko Mbañ ɗo wawi wiide kadi hen feccere ko ɗo jiyami e Madina Gounass jinnaɓe e koyemumen ko ɗo leeli garmi kadi ko duwaw kawam Abdoulaye Ba ɓurɗo andirede Bacci Mburiyel e nder ɗum kanko musidɗo ceernajo tedduɗo en ƴoogui to toowi to banggue seernaɓe men taniraɓe men mawɓe ha yetti ceerno men bammen ceerno Ahmadou Tidiane Ba eɗen ñagonoma Allah cellal e gurdam juɗɗam ko yahete ɗo ko pop koye yamiroje mabɓe yen janggo daranade mumtude human binnagal e kanko ceerno Jalalu Dine o darima hen machallah o bonnani ne wayno gandirila hakkude amen ko 1992 Dakar on tuma Murtude Diop ina ari toon jippi galle mam makko Allah waɗi min gandiri kadi koye teddugal min gandiri koye gonga min gandiri koye alliyankagal gila nden machallah ko yeeso woto o jogani en ɗum tagui nde garmi ɗo nde waddemo ziyara o teddinirimi noon oɗo séminaire walla ndeɗo jonde ko faate tittinde to banggue heblo tittinde faate jangguinoɓe deftere men wiyetede Anndu diine ma eyyi wonɓe ɗo ɓe foof machallah ko jangguinoɓe wonɓe ɗo e wuuro ngo ene wayno tawtorama ɗum e gardugol men ono ceerno Jalalu Dine Ba jettoɗe keeriɗe faade makko
machallah o walli en e séminaire o e baalon am fof ɓeydima hen no feewi soko wiyama miijo yumma o ɗon tan min ina mawniyam no feewi saabu min cikkanno ko mataw a tarat tan deftere nde aɗa yaaha deke e nder deftere he ina waɗi karallagal no waɗi namde no waɗi ko mbiyata ko miijoji yummaji ɗum ɗon fof o laɓɓitini min ɗum kanko ceerno Dialaldine e tawtorede musidɓe arnoɓe ɗo e séminaire o machallah balɗe nayyi de way min kono lebbi nayyi ni par ce que no alɗi ina alɗi so haalde Allah kadi ne deeƴi e ɗum noon amin mbiya yo wuur Pular e daranade riwtude majjere e mumtude human binnagal ɗum ɗon kam wona sabu mo jooɗi eɗen gandi ko ɗum o darani eɗen jettamo hen no ceerno Kassi wirini yo Allah addu cellal junna balle moƴƴina battane eɗen jetta kadi dendagal yimɓe dental dakangal fof wonɓe ɗo e wuuro ngo e wonɓe Fuuta sen mbiyeɗen limta en juuman Fuuta kam haalama rewo e worgo ɗum noon paamen e ngolɗo lawol kam ko lawol moƴƴere eɗen ñagonoɓe Allah saabu ko yamirore ceerno gila ɓuuri hande duuɓi 40 walla 50 hitande janggue ɗemgal moon e ɗum ɗo ko nelal ɓurgal nunɗude e nele ɗe Allah nelimo o yettini ɗum leñol ngol Allah addina kadi musidɓe men ɓe darima hen ɗum noon eɗen mbiya yo wuur Pular yo Allah yommojere yo Allah yommojere saabu moɗo wawno arde ɗo tan mi salmina mi yaaha taw wiyani men haydara kono teddinirde neɗɗo firti ko ar Anndu biyoma noon ar Anndu oɗo sa durni miijo aɗa andi o no yiɗanma biyoma ya ar ganda aɗa so tawi aɗa haqqilina ma andu o de wonko yiɗanma saabu so neɗɗo yiɗinima gandal yiɗinima fof ɗum noon oɗon jarloɗo jaafo mi jurnima allahumma salli ala seydina Muhammad sallim en calmini goto fof indemo yettude mum eyyi min komin yettata on ko min yettata on saabu darde mon ne jooɗi darde mon e laapti dariɗo yallitini rendu mum yallitini bandiraɓe mum seeɗel kal jogi kal ne fecca e mabɓe sikki ala on so tawi ha foti walle ene hande darnede hanki jangganɗen e Pular ko janngude ha wawi windude e tarde ɗum waɗi jangguinde ene weeɓi sa winde tarde ha wawi jangguinde ha ande goɗɗo kono hande alhamdulillahi en taaɓima en natani fanniyankagal janngude hen fanniyankagal mana janngude hen fannuji goɗɗi ɗum waɗi ni ko lawol mum poccugol alay saago kala fannu mo jangguinta taɗa heebli hen aɗa dañi hen ko humpito labtuma ɗum waɗi hon ɗi hebloji en tengti no feewi tengti e jangguinoɓe kala fannu mbaɗen jangguinde alay saago dañi hen heblo ha dañi hen humpito laamu ɓe jangguinen ko mbiyete se jangguinte jangguinen ko ganduɗen ko mbawɗen hani winda koye Pular aɗa wawi Pular a wawi timne cikka ko ni tan wayi kono taw sa helnama ƴeeɗe mbu o ko ne wawi jiiya tan gueɗe ɗe miijuno kene jeeya e windande hen ɗum waɗi noon te windoɓe goto fof sen windata kono andiri hunde no windata hunde ko ɗum waɗi hebde gandude hunde labtanode ha laaɓa ma ene ɓeyda hen ballal no feewi ɗum waɗi noon jangguinowo kam ko janggo tan jangguinowo wonta koye janggude hay so hoddirnoma ko fanni jangguɗen ha mbawɗen sa ari ha jangguine goto fof ne wiya ne siftina ene hebla so tawi a jaaha jangguinode heblu windande ma ɗum ko firti ko ya timto ko poɗɗa jangguinode ko ƴeewa duttorde keeɓa hen ñafanɗe tiiɗe moƴƴe jooɓoɗa jiiɗa e yuɓɓinde saaha o ko hebde ko ñafanɗe ɗe hebde e ganduɗo ko joɗa kadi ngal ɗum wiyete ɗum ɓuuri himmude so ɗum gasi ha gasi a andi no pamditaɓe jangguintaɓe ha gasi ni hankkadi no ƴeewa feccude e saaha o ɗum ɓuuri hebde nde ɗum ko jangguinowo wonta koye janggude ɗum waɗi min jetton no feewi saabu goto men fof sikka aɗa jogui haajuji ko arɗo ko fof goto fof ko joom golle acci golle mum
aride hawre heblo ngo yidde dañ jang waawi naftorade e ko a naftirde bandu en mi yetta toon kadi jetto kadi hanen tawne yaaji ɓuran kadi jokkude kadi e ñaagi Allah e moƴƴere mum dañen kadi hebla woɓɓe e fannuji goɗɗi fannuji ɗi fof ɓe garɗo kebla en hen beela ko ɓuuri yaadu so Allah haaji ɗo wona yeeru e janguirɗe ngal banggue gande ɗum ñaguiɗen Allah keɓen hen mathématique towɗo keɓen hen tarikhaji men tarikhaji leydi men jiiɗa tarikhaji diine nela sallllahu alih wa sallam e l'islam o tarikhaji aduna o foof keɓen ɗum jangguen kadi en cohli tarikhaji men Fouta nan ɗo tarikhaji mawɗi nan toon guila ko adi ñiimade ha e caggal ñiimade ha hande jarten ɗo jiiɗa e nokkuji men ɗi ɗo ha ɗo gonɗe ɗo Fuladu wonko on ɗo ha heewi ko gonɗe tarikh muɗum fof ko nokkuji ganduɗa ko foti andede jiiɗa e yimɓe hoho mawɓe ganduɗa en cohli hande ɗumen guila ɓe gabbiɗen ha ɓe nanɗen ɓe ganduɗa ne mbaɗi ñamgolleji mawɗi e nder rende he e nder leñol he kadi sembi leñol firtani tan mbiyo mbimi ala ɓaleɓe foof ko enen foof en goto julɓe foof enen foof en goto wa sembi leñol ene yaaji wona faltade pullo walla hapular ɗon raɓi ene yaaji fof gandi fof enen paatiɗen hen nde ko cohlen ko ene heewi ñaago kala neɗɗo banggue mo gandirɗa o tinno heble hen bande en daña hen hande ɗon jarten eɗen jetti noon bandiraɓe dariɓe e fulde gande surtout gande towɗe guila mathématique aji ɗi ha e ko nandi hen watte e pular en jetti ɓen no fewi ɓe ñagadeɓe yo ɓeydu kadi yo kebdu yimɓe ko mbaɗi ko ma walla hen no fewi yo bindu tan so bindiɓe gaddi ko gandal ngal bindigal wona kamɓe tan gandigal won jangguɓe ngal ne mbawi so ari tan ɓen ne mbawi heblude en yo bindu tan wadde ene sellana goɗɗo jangguinowo tawde ɓadakima an yaha e jangguɗo sariya ene jangga deftere nde woni ene faccirata walla ala no feewi bom no feewi ne wawino heeɓa goɗɗo famno tan ko min famani nawde go janggo sariya famno e deftere he ko min jahni famani sabu koko winda tan ko tan windaɗo ɓuuri kam famde toon fof ma ɓuuran famde ɗo sabi foti famde toon ɓe kalmi ɗum waɗi kala mo jiiɗa bawɗo hucce mum woto woɗɗu ɗum kadi hayso joomum wawa pular heedata ɓe hannde wawi sariya o woto am yaade to mum janggana windande ma janggirete ha janggo nde jokkirete ha janggo nde o firanma windande nde o famnoma ha ɓuura famde kam woto neɗɗo am ɗum kadi kala ne jaaɗa e mabɓe noon ɓurta heɓirde gandagal eyi Allah ononi Allah won komi yetta noon mi wiya Allah jarama on jarama saabu ko mbaɗɗon koye moon no fewi arɗo biyata so neɗɗo fof biyata ɓe gollude biyateji moon ɗi gaccuɗon no golleji moon garɗon hawrude ɗi hebloji mbanɗo ñalawma o fof fayde eyi ɗum ko jetta kaade jettaɗo jarama on jarama allahuma salli ala nabi cabini bandiraɓe fof kadi ko yittude Allah no mbiɗa ni ɓooyi tawtorede hebloji mbaɗi hono ni hebloji lulɗe gandal kono nde ɗo lulni kadi ko nde heeride e lulde ɗe saabu ma mbiya lulde fof hayso tawi woni koko deftere jangguetenode ko nden tan kadi jangguete ha joni kono kala lulde ene jogui kadi fayida goɗɗo peeño hen saabu nde ɗo lulde balɗe nayyi nde soko Allah nde mawni emen no fewi ene yaaji emen no fewi to banggue keɓaɗe hen nde fayidaji mawɗi keɓama hen guilani e nder bundi deftere nde ko gardidi mbiyan gardidi ceernajo o no firɗi ɗum o facciri ɗum fayida mawɗo dañƴen hen pamɗen deke holko saabu won gueɗe ɗe ganduɗa nananoɗa tan ko banggue goɗɗo dañira kadi ko sifa goɗɗo ko toon tan pamɗa ɗum saabu nde o namdi holko woni songande hakkille tan koye kulle conggoje ɗe kono deke won songande ne feeña e nder eywa neɗɗo jiɗɗo wadde hunde surtout bindo deftere wadde pamɗen ɗum ko fayida mawɗo dañƴen hen ha tengti kadi nder golle deftere nde fayidaji kewɗi dañama hen ndewna deftere nde kala damal kala mbiyen yumre garde ne mbawno jangguinde nde fodde ko pamɗen ma kono ko ɓeydi famminde e nder yumre nde ko holko woni miijo yumma o e nder kala yumre famde ɗum andude ɗum ko fayida mawɗo goɗɗo keɓaɗo e nder ndeɗo lulde
gani wawde tarde wawde andude wawde faccirde wawde fof kono ko heɓa hen ko ceerno ene yaaji machallah eyyi ɗum ɗo kadi so tawi woni neɗɗo hutorima ɗum e sikki ala kala mo o jangguini e fawade ko janggi ko on famata so Allah jaaɓi